Nyande talata sappo e nayi lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi Astou ko walo najo kono joom galle makko resimogo toon to Mauritanie addimo toon to Sebikhotane ina wayno o yoɓima fittandu Adama Diop ɓurɗo lollirde Adama Mbaye ko suka jarowo e duuɓi 5 o hirsi ɗum ko caggal genale Sebikhotane won kuɓeje gonɗe toon mahateɗe cuwatawa gasde ko toon de woni to moftoy ɗum caggal ɗum noon ne enquête waɗa ena wayno ko caméraji surveillance ɗi ko kañum men pilmi gueɗe ɗe ne jaari ni ɗum noon mammum Adama Mbaye biyeteɗo Aminata Ngom ko kañum de haalanta jayndiyankoɓe ɓe ne film o yaari ni seeɗa noon e extrait film o ene wayno hollirama kanko on mo gandanɗa hoore makko kañum woni Astou no wardi Adama Mbaye suka jaroteɗo e duuɓi 5 ko sanga waktu bottari o funti Adama Mbaye wiide ɗum wonde yo ar o sodano ɗum cakri Adama Mbaye bottari fawama noddama Adama wi wonde ena yaha ena ara nden woni noon ne Adama ummi ɗo baret wone dogde rewi caggal makko ɓorni ko faɗo woto faɗo wongo heddigo ngoni Adama heɓani fartange wawde ɓornade ɗum ne tawno jogui ɗum koye jungo mum kanko noon Astou no yahata nde omo welni ɓiyi ko tokoso no yeehi noon hawo wirni e koñ he ko nden woni noon noddi ɓiyi ko mownoso o totti ɗum ɓiyi ko tokoso o ruttini ɗum e nder galle he oɗon sanga noon tawata ko laabi ɗi ene jeewi te kadi nokku oɗon ko nokku jewɗo nden woni noon no nawi ɗum ha ɗon ɗo gandanɗa mo woni caggal genale ɗo won huɓere wotere wonde ɗon parani ko ɗon o hirsi Adama Mbaye suka jarateɗo e duuɓi 5 mammum Adama Mbaye woni Aminata Ngom holliti noon kanko Astou ko ɗon e nder galle he o woni sabu ɗum ko ɗon resa sabu ɗum kanko Aminata Ngom joom galle Astou o ko baɗum joom galle makko no jayndiyankoɓe ɓe namdimo wonde beele Astou ene jogui probléme hakkille walla won mo jogdi caɗele e nder galle he o yi Astou meeɗa jogade probléme hakkille meeɗa jogdade probléme e nder galle he hay goto so wona hen sahaji omo waɗa provoqué yumum Adama Mbaye kono yumum Adama Mbaye meeɗa notademo e nder oɗon provocation eɗen gandi noon konngol ene wiya wonde so tawi neɗɗo yiilimama heɓanima ƴewat ɓurɗo ɓadademo rewa e mum ina gasa noon ko ɗum woni ko Astou waɗi nden wonti noon o ronki hebde yummiraɗo o ko nden woni o rangani ɓiɗɗo o kono noon ala miijo ngo jogui so wona hirsude Adama Mbaye hono ne jiimowo e dammowol ene hirsa ɗum ni ɓe jaggirimo noon kono enquête waɗa kono noon Adama Mbaye ɓe katti ɗum ko hedde 17 heures hunde nde waɗi ko hedde 14 heures ɓe katti Adama Mbaye ko hedde 17 heures nden woni noon no bammum Adama ummi yiiloyi Adama ha tampi yitani nden woni no ɓe pelliti wadde déclaration ɗum noon ne enquête waɗande caméraji surveillance ɗi kolliri ɗum sikki sakka kay ala hen ko kanko Astou ko kanko waɗiri ɗum jungo makko ne tawno comciɗi o waɗirno ɗum ni ɗin o tiggu ɗumen ha feewi o nanni ɗum e nder suudu makko te kadi ne Adama Mbaye yiilete nde kanko nden omo wuppa comci sukaɓe makko nden woni noon ne gendarmerie ari ene namdomo namde mbaɗi hakkude mumen nden woni no felliti yaltini comci makko ɗi o hirsirno on mo gandanɗa hoore makko kañum woni Adama Mbaye nden kadi woni no felliti kanko darade o holliɓe wonde ɗo mofti Adama Mbaye kañum e hoore mum bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe ko ni woni no hunde yaari seeɗa e extrait caméra surveillance o on jii ɗum nana ɗon ne hannirta ni henna ɗum noon yo moni kala jaggu ɓiɓɓe mum reena ɓesgu mum ne hannirta ni henna surtout e nder oɗo saaha mo gonɗen koye saaha élection eɗen gandi noon ɓen ɓe gandanɗa hoore ma wiyeteɓe ko kañumen goni fuuñe en hakkillaji mumen e hakkillaji jinnaɓe mumen fof koko owi ne tawno eɗen gandi sacrifice uji ne kewi surtout aussi e banggue mabɓe kono noon yo bandiraɓe paam wonde albinos uji ɗi woni fuuñeyen ɓe koye men ɓe jeeya kadi foddeji ɗi joguiɗen ɗi ko hono ɗiɗon foddeji ɓe jogui ɗum noon hay goto fotani yaɓanede jojande mum sababune wonde yidde laamu wota addane yoɓade fittandu walla sababune yidde joɗade tiguirigui ha joni e lefol laamu wota addane wadde ka fotani wadde ne tawno ɗo mo jikki koko gasata mo jubbi koko gasata mo ɓafti koko gasata ala ko gasata sona laamu gueno ɗum waɗi noon e nder oɗo saaha mo gonɗen hakkillaji ɗi fof koko owi beeli ɗi koko owi moni kala nana miijo wonde ne dandiri fitandu mum kono noon eɗen gandi ko hakkillaji owi beeli ɗi owi ko fof hakkillaji ɓen ɓe gandanɗa hoore ma ko kañum woni fuuñeji en e koreji mumen e jinnaɓe mumen ndeƴani ne tawno so élection ngaji yonti
kambe e be mbade hen sacrifice ne fewi bandirabe musibbe ko dum wonno ko arani en do hen ha gongol kongol wonta gongol e lawol gongol eden nyaago mbajire e bawdum no wasara dum bongol continue wadde abonné badon like dacconen commentaire ji mon kala ko kewi e der leydi ndi ma en gaddu dum e demgal men niwal ngal so tawi geno haaji soynade asaman jarani duñu diral yidi ko yodi wat fere ngara jilo den boutique Fouta ko dow marque turque original chaussures sac accessoires vêtements hommes et femmes maquillage cosmétique ala programme mo mbawda jogade so tawi a ari ton ko ngardugol tan jidda ko ngardata ko yubbata ko yumdata ko tawete ko boutique Fouta ko dow façon sac et façon marque fof ene tawi toon marque Louis Vuitton nan toon Gucci nan toon kono marque ji goɗɗi jidayi ɗi ɗon ne tawi toon taw non ko original oui original boutique Fouta ko dow woni ko tonto unité 4 en face poste de santé o numéro mabɓe téléphone ko 76 635 66 67 78 397 97 96 77 037 04 08 bandiraɓe musidɓe fulɓe mbi guɗannoɗo mere so tawi rewandu e sum majji toni ceeɓa